Assalamu aleykum. Haray mi ɗo e jam. Mi torike on naatuɗo ka live o, naatuɗo ka live yo senditan e live on. En alaa juutinde yewtere nden. En yewte haqiqa on, yewten ƴiyal ngal, yewten laɓɓinen, feññinanen jamaa on. Ɓe humpito moƴƴa, ɓe annda moƴƴa. Haray non naatuɗo ka live o, naatuɗo ka live yo senditan e live on. D'accord. Haray non on nani ko ɓe wi kon dès le premier tour ko e Mamadi Doumbouya feƴƴu. Ɗon anndi ɓe haalino ɗum kankan. Ɓe fillitaade ɗum kadi souvent. Ɓe innay, il n'y aura même pas des élections. Ko sélection. Déjà ɓe anndi déjà ko honɗum ɓe miiji kamɓe on. Ɓe sikkude jamaa ko feetuɓe. Ɓe wi'i yo ɓe dès le premier tour ko e Mamadi Doumbouya feƴƴu. Ɓe faamaali, no woodi ko ɓe anndaa, no woodi ko ɓe anndaa. Kamɓe ko ɗum non ɓe wiiji, kamɓe ko ɗum non ɓe eɓɓi, kamɓe ko ɗum non ɓe woni ko ɓe holli. Enen non eɓɓooreeji meɗen nin, enen en yaltintaa ɗi yaasi, si Allahu lanno jaɓi. Wallahi billahi, ɓe wi'i dès le premier tour ko e Mamadi Doumbouya gañi. Oɗon anndi ɓe yeetike no déjà alternative on gooto o alaa sinaa Mamadi. Mamadi ɗon suti o yalti o wi'i kanko ko candidat indépendant à l'élection du 28 décembre. Donc, min ko ɗum mi mari ko mi wiyata jamaa Lagine on. Ko ɗum mi mari ko mi wiyata. Heƴee ka cuuɗi mooɗon, soodee ñaameteeji mooɗon ni, heƴen ko cuuɗi mooɗon. Heƴee ka cuuɗi mooɗon, wotan votan mo few, wotan votan mo few, wotan votan o dictateur yo few. Heƴee ka cuuɗi mooɗon, wata gooto yaltin 1 franc fii votangol Mamadi, wata gooto yaltin kartal mooɗon fii votangol Mamadi. Gila o référendum waɗi, gila ɗum feƴƴi hannde ko fewriɗen ɗo, hiɗon suti leydi ndi noon yaarirde non. Piiji ɗin ɓurte toon sattu, Lagine satti, Lagine yoori. Ene jamaa, onon on nanata, on faamata, haray ɓe wi'i dow kamɓe, dès le premier tour, ko Mamadi Doumbouya gañi. Menen meɗen anndi ko no ɓe visi, han. Meɗen anndi ko no ɓe heɓi. Jonno disposition ji buy Bala Samoura en ni, ɓe yaltinay ɗe armée, kamɓe force de défense et de sécurité o. Ammara, ɓee ɗo Idi Amin, ɓe yaltinay sécurité ji ɗin fop, ɓe ndaara e saare nden, ɓe daro, ko vota ma vota, ko votete on ton kadi fop no anndi, ɓe yeetike on téléphone naatata déjà. Hiɗon anndi ko honno woni nder ton. Donc, hoɗo ɗe, hoɗo ɗon, si Allahu lanno jaɓi, Mamadi e yaadiiɓe makko ɓen fof, ɓe décidi confisquegol pouvoir, goɗɗo duwano ka yaade ɓee ɗo élection. Ko ɗum waɗi men wowli, men inni men ɗoytata, men accompagnata hay e gooto. Haray non meɗen humpa, ko ɗum ɓe inni wata gooto ɗoytu ɓe e o mascarade ɗo. Jamaa on faamata he, le Guinéen jon, si tawi a fenanaali mo, o faamata. Onon ko ɗum ɗo tun hiɗɗon, onon ko ɗum ɗo tun annduɗon. Kono jamaa, annde huunde wootere, wallahi, ɓe yaltina ɗi piiji ɗo fof. Ko tawata on kadi hara jogitiiɗi ɓen kadi hiɓe anndi, si ɓe weltindike ko ɓuri e fanɗude, hara ɓe yi'ay ko ɓe heɓata ɓe ko. Awa nini ko fewndiɗen ɗo, wallahi Mamadi ɓe eɓɓi, ɓe décidi, ɓe jogitike affaire ji ɗin fof. Ɓe inni kamɓe on, kamɓe on, ɓe jogitoto laamu ngun 2040 koko tawata ɓe. Ɓay ko ɗum ɓe miiji. Vraiment no yurmi taw, no yurmi, ɓe décidi alternative gooto o alaa, ɓe wowlino ɗum o sinaa Mamadi. Est-ce que Mamadi haɗi wata ɓe waɗan ɓe campagne? On yi'i haa hannde militaire ko waɗata campagne. On yi'i hannde militaire ko militaire no yamira si a wonay candidat, an a ka militaire, yo a démission. Hay ko constitution maɓɓe ton, ko a doit démissionde, halfina laamu ngun kadi. Mais ɓee ɗo hiɓe jogiti laamu ngun ton. Kono ɓe waawi waɗirde élection, an haɓɓitoɗaa ko ɗon naatata. A waawataa gañaade ɗum. Ko 7 ans ji ɗi ɓe lanndi ɗin, si ɓe hendike ɗi, ɓe haajetaake goɗɗo hekkata. Wallahi, ɓe haajetaake goɗɗo hekkata. Hiɗon anndi koy déjà ko feƴƴi kon ɗee balɗe ɗo, ko ɓe yeeti on kon, ɓe inni hey kan wattane yila moƴƴa moƴƴa. Mamadi o mo on ɗon yidde ɗo, wallahi o yahay. O yahay few. O yahay. Ka teleeji, mi haalan non, ka teleeji ɓe onon wulɓe ndo, sikkuɗon ko sama kala, yeeyaaɓe fermi télévision ji ɗin. Jooni non hiɗon jooɗi ɗon sudi ɗum ɗo. Onon no waawi fankude ɗum ɗo? Waawataa yaarirde ni jamaa. Immoɗen en fof meɗen daroɗen daritoɗen. Ndi leydi meɗen ko ma hette ndi juuɗe maɓɓe. Ndi leydi meɗen ko ma hette ndi juuɗe ɓe yimɓe ardiiɓe en. Ko tawata hiɗon anndi no ɓe ardori non. Goɗɗo huuɓiiɗo inni ke ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Ɗum ɗo tun yoni ko seede ko daroɗen daritoɗen hara en soutenaali Mamadi Doumbouya. Kore oɗo ko hombo? Wata gooto yalto soutenugol Mamadi Doumbouya. Jogitoɗe hoore mooɗon, jogitoɗe wonkiiji mooɗon ni. Wata gooto soutenu Mamadi Doumbouya. Mamadi, wata gooto soutenu mo. Wata gooto soutenu mo. Wata gooto e mooɗon soutenu Mamadi Doumbouya. Billahi, si on souteni Mamadi, on niisanay ɗum. Onon ɗon waawi hoolaade Mamadi. Mamadi neɗɗo wuɗiiɗo. Wallahi Mamadi Doumbouya, o yahay goy. Awa, donc haray ko non. Ɗo so yi o debbo o yalti, anndi o debbo ko ɗum ɓurata lan yurmude e makko. Ko waske anndi si goɗɗo hersata, goɗɗo miijotaako, anndata ko waɗata. O waɗay piiji, o sikkay ko nden ñande mum tun ɓay no welani mo, ko ɗum o waɗata. O anndata ko on kon arde. Ko feƴƴi kon jannaali Mamadi, ko feƴƴi kon jannaali Jeenabu Tuure, ko feƴƴi kon jannaali Baawol, jannaali heɗitiiɓe ɓen. Enen si ɗum ɗo faaminaali ɓe. Ko enen yahata sutono e ɓee ɗo kadi ɗoyten ɓe o mascarade ɗo. Menen men ɗoytata, men jokkata, men yaadata e o mascarade ɗo kadi. Hawoloɗe ɗum hoɗɗo ɗon. Si Allahu lan no jaɓi, leydi meɗen ndi, ndi wonay leydi nunɗundi, ndi wonay leydi fewndi, leydi ko tata fop fota e mayri si Allahu. Wona kala hun seeɗa hun ni na immoto ɗo jooɗo hoore leydi waɗa ɗo ko faalaade. Jamais de la vie. Waɗata, wattata. Gila ɗo si feƴƴi Mamadi, dictatejo gooto jottotaa ko hoore jamaa la Gine o si Allahu lan no jaɓi. Ɓay non jamaa on ko naafigi, jamaa on ko escroc, ko non jooɗoto ɗo yalta sutena Mamadi Doumbouya. Acce towñugol, acce janfagol ɗi fureeji waaliiɗi ka berɗe. Acce janfagol ɗi fureeji waaliiɗi ka berɗe. Mi torike on, mi jeeji on, acce yurmino ɗi fureeji waaliiɗi ka berɗe. Ɓay non on miijitotaako, hiɗon anndi ko fewndi kon, kanji maɓɓe ɗin fof ɓe yaltini déjà ko votoytee to. Onon ɗon sikkude ko sama kala. Onon ɗon sikkude ko sama kala. On hiira gite mooɗon nayi. Ɓe ƴetti, ɓe maîtrise kamɓe, ɓe wi'e ma ɓe maîtrise terrain on. Awa hooloɗe hoɗɗo ɗon. Ɓe yimɓe wonɓe waɗde ɗi campagne ɗo fof. Ɓe yimɓe wonɓe waɗde ɗi orbite yo si Allahu lan no jaɓi. On hiira gite mooɗon nayi. Wallahi on hiira gite mooɗon nayi. Mi torike ma Allah nanngu Mamadi nanngal ngal nannguɗa Firawna ngal. Ko taw fuutotaako aduna e laakara. Mi torike ma Allah nanngu Mamadi nanngal ngal nanngata mo ngal. Ko taw fuutotaako e maggal aduna e laakara ya Allah. Si Allahu lan no jaɓi, on niisanay ko ko woni waɗde ɗo. Wallahi on niisanay ko ko woni waɗde ɗo. Mamadi, a niisanay ko ko wonɗa waɗde. A niisanay ko ko wonɗa waɗde. Billahi, a niisanay ko ko wonɗa waɗde. A memi ko memetaake. A memi waadode jamaa la Gine on. A memi ko a memetaake. A eɓɓiiɗo ko marsata. A holliiɗo ka criminel. Si Allahu lan jaɓi, criminel yaagal ngal arta ha hoore maɗa. Haray non wata on welsindo de, wata on welsindo. Jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men. Soode ñaameteeji mooɗon ni naadon ka suudu. Parce que ɓee ɗo ɓe fokkintini gere. O gere mo ɓe fokkintini ɗo, ko kamɓe tun, Allah hay kamɓe ɓe annda ko honto gere haaɗoyta. Jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men. Ɓe kuppi internet on, ɓe kuppay jooni hay réseau appel direct. Jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men. Jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men si on jaɓi. Si on jaɓaali non, daroɗe ɗum. Jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men de, ko satti o ko satti, jogitoɗe ɓiɓɓe mooɗon men.